Jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dinguiral jamma beela hetto beela non en garti ha hande yidde jokkude taro deftere nde gonnoɗen e dow mum wiyetede ɓe jeehi ɓe gartani nde windi ɗum Mamadou Salif Mbaye. Tawi noon ñanden en garino ha ɗo Hammadi fellidi ɓennidde e Demba en ko ɗon goppirnoɗen ko ɗon kadi jokketen so Allah jaaɓi. Hande noon eɗen natira ngal ɗo damal tataɓiwal hakkunde Dakaru e Mali. Nde ñalawma moɓe nanguno o yonti ɓe pini ɓe dawani boowal laaɗi jordi. Goto e mabɓe foof nawori kayitaji mum kollitoji jeeyede mo e leydi Maniri e goɗɗi kollitoji wonde joom majji ŋeesima kayitaji ŋeesorɗi. Ɓe dawani Bamako laamorgo leydi Mali tawi noon no weeti. Ɓe jettoyi Tamba diwan Sénégal hakkunde Bamako e Dakaru ko nder jamma. Kono Hammadi kam ñalli ko yebde limtude leɗɗe ɗe o andi e goɗɗe ɗe o meeɗa yiide. Ɗen leɗɗe ko ɓawde, guume, badde, cabatoje, ngadoje, cilude, nammaje, guijule e jammule. O siftori ladde maɓɓe e ñalɗi makko gaynaka kanko e Demba e yerel en ko adi yoro ina hawna. E lawol ngol ko yeeyoɓe meeɓe tawata hen. Gurel ngel garɗa kala eɗo laana mon darti foof ko maɓe jirodira on. Ɓe ko yeeyoɓe ndiyam, ɓe ko juɗoɓe liɗɗi e teewu, won hen ko guerte walla ɓoccode defade mbelni. Heddiɓe ɓe ko ɓiɓɓe leɗɗe jeeyata. Ala ko ngakki so wona ko yilete ko so kalis. Hammadi siftori ɓingu moƴƴagu ngu woppito leydi makko. O yenana tigui o woɗɗidi. Yimɓe leydi makko ko waɗiroɓe hunde kala saabu Allah ɓe kawanaki hay goto foɗodiroɓe hoɓɓe tawi jobnitaki ɗumen so wona hoto mbayre min. Ko ɓiɓɓe ndin leydi e aadaji mum moƴƴi kollirte hande gurdam wawan hoorema guura so aɗa jogui nawra. Ɓe mbali yaade ɓe pini nokku biyeteɗo Kidira. Ko ɗon woni keerol hakkunde leydi Sénégal e ndi Mali. E lawol ngol ɓe kawri e sukaɓe hewɓe tumarankoɓe hono mabɓe. Ko ɗon ɓe gandodiri e Njool Ba e Dabɓo Ly. Njool ko suka naawo daɓɓo moƴƴo mbadi dondiɗo gandal tubakoɓe ha hawri dini. Hono makko en noon ina keewi saabu hande anduɓe mbayi kono kooce ni hewde kono liggorɗe catti. Ñaw bongu ɓurgu heege bonde e o yonta hoɗima Afrique. Lamɓe natti yiilade humpitiɓe liggina ɗumen saabu laamiɗo foof ko koreji mum laamani. Fandare maɓɓe tan ko rendinde kaalisaji wona fewnude leyɗele ɗe ɓe gardiɗe. Yeruji mum gasata. Ƴeew cafrorɗe gonti pehe mehe janguirɗe laamu ngoli no laddeji men hande ni. Won e jangoɓe ɓe ko e leydi batti joɗade. E nder leyɗele men hande sa jogaki a sellata a jangata. Sukaɓe lamɓe ɓe e koye mumen janginte koye janguirɗe joɓeteɗe saabu
yananede jinnaɓe maɓɓe jangirɗe laamu ɗe natti rokkude ɓe jencudi ndi ɓe dartarnondi ete ko kamɓe kalfina ɗen jangirɗe. Gueɗe laamu kala cottama gila e moftirde ngaluji, isinaji ha e gollorɗe goɗɗe. Ɗum fof tawa balle ina garda ban yo ban. Ɓe mbiya kadi leyɗele men ina ndewe million ŋaji ɗi hay goto anda ɗo ɗi kutora. Ko ɗum waɗi dañɓe ɓe dañal mumen ina ɓeydo yajde, ɗon ɗo wasɓe ɓe ina ɓeydo wasde. Daɓɓo ko daɓɓo tan inde, kono ko jol dow. No jiitamo ɗo noon ko pamɗo deftere Allah nde e defte sariyaji kewɗe. Gila nde ɓe jalti Dakaru ko omo dursito tan omo beyta haɓe jettiɗo Kidira ɗo. Ko ɗon Hammadi namdi Njol o wi min wonko hawimi. Onon janguɓe, holko pamɗon e ɗe balle ɗe tubakoɓe mbaɗanta en ɗe? Ete ayawuji maɓɓe ina kollira ñande fof yimɓe maɓɓe ngala ɗo koɗi so wona e beddaji. Hay liggotoɓe maɓɓe saaha fof koko dilli ngam jojjidde hujjaji mumen jaɓɓaɗe. Njol wi tubakoɓe mbayru sawru piggal, kono ɓe mbaylani anniya mumen bonɗo e men. Hanki ko jimadi doole ɓe ɓoggi ngaluji men, ɓe pewniroyi leyɗele maɓɓe, ɓe cali hay findinde en. Hande ko funti belnari e peccugol nder nderi men. Koɓe dokkata en ko wona saabu yiɗande en, saabu koɓe dañata e men ko ɓuri hewde. Ko ɗum waɗi ɓe ɗawat won e yimɓe maɓɓe ngam wurde e doole men. Mi anda son paami ko jiɗmi wiide ko. Ƴeewi Afrique hande ko hareji ɗi gasata e bangeji fof sabu ngaluji mum. Yeru mum ko Angola, Zaire, Liberia e Sierra Leone. Ƴeewe batte feccere nde ɓe peccuno en hanki, feccere fawinode e rendinde leƴƴi ɗi meeɗano weldude. Yeru Mauritanie walla serdude ɓiɓɓe leñol gotol sabu anƴaɓe dental ngol leñol. Yeru mum ko leñol fulɓe, kam e leñol Hutu e Tutsi. Ɗo ɓe jewtata ɗo hawri e dadiɓe malinaɓe naati e curel ngel ɓe ngoni ngel. Dadiɓe ɓe namdiɓe yoɓe kollir kayitaji maɓɓe, goto e maɓɓe kala yoɓora $200. Ɓe joɓi ɓe jokki lawol maɓɓe. Saha e saha fof ɓe ngara e gurel walla e gural ma ladde sukkunde, ɗooje, ɓowde e leɗɗe goɗɗe. Ɓe jetti kay tawi juulal tisbar yonti. Ɓe calligi ceerno Daɓɓo julniɓe, o siftiniɓe wonde ɓe naati leydi waliyu Allah labtuɗo Alhaji Seku Umar Tall. Alhaji Seku Umar Tall ko pellirɗo diine jungo mum, jinnaɗo men jinnoɗo woɗɗitinde leƴƴi Afrique, o haɓo kalifadi tubakiri, o momta keferu. Ceerno Daɓɓo wiɓe yoɓe juul darɗe ɗiɗi wonande wirniɓe julɓe fof. O wi kadi sinno ko sago makko Fuuta ittantu oɗo waliyu ñalawma juurateɗo.
tawno laana njorndi fadata hay gooto. Hammadi wi yo ɓe njoltu hade makka fokkidde. Ɓe coodi ñaamdu, ɓe ngasnani ni tawi laana ka liiti korni ɓe ŋabbiti. Laana ka sawndi maayo Niger ina feeca kaaƴe mamaji. Ɓe jettoyi Bamako tawi hiiri. Ɓe njuuroyi galle ceerno Seydou Diako, yo Allah yurmomo yaafomo kanko e mayɓe julɓe fof. Ɓe mbaali ɗon haa weeti, ɓe mbayni, ɓe payi wasorde werlaji. Ɓe ƴefti werla juutɗo tiindade Keerol Mali, Burkina Faso e Côte d'Ivoire. Damal 4 faade Keerol Mali, Burkina Faso e Côte d'Ivoire. Nde ɓe njalti wuro laamorgo Mali, dognowo werla o wi yomo woni kala ɓeydu kalis beele eɓe jawta dadiɓe ɓe tawa alda e tampere. Ɓe ñalli yebde ladde nde no wayi yodde, eɓe ɓeydo yaade tan ladde nde ina ɓeydo heccidde. Eɓe ɓeydo hawrude e ciiri leɗɗe ɗi Hammadi heɓtinani. Hammadi wi Demba, a yi nde ladde nde wayi yodde, nde weli ko surde jawdi. Ali goto e yaadiɓe maɓɓe ɓe wimo, Hammadi, a suwa taw yiide keccol. Sa ari e ladde Cameroun walla ne Gabon ma mbiya huɗo fuɗani gayi. Ali noon ko jaaɗo ina yanti e laabi ɗi. O jokki o wi ko wayno Côte d'Ivoire ni yimɓe ina jooɗo fodde yontere tawa ndawani Allah e toɓo hewde. Ko ɗon njool namdi dabɓo, holko saabi Fuuta men no wayi hewde duwawuji, juuluji e wirduji ni leyɗele men ina keɓa ɗi yoroji ha donken ɗo ornuɗen jawdi men. Dabɓo wi ko goonga, leydi men ina heewi duwawuji, sikki ala kay ɗi mbuntani, kono hoto jejjiten ko Allah wi, mamin cattinan on e gurnam mon gila e ŋakkere jencude remruji mon haa e mayɗele bandiraɓe mon, yoroji, ñawuji e cumuji, hamin ganda ɓurɓe munje e mon. O rutti o wi yo nulaɗo mo jam e kisal ngoni e mum weltin kala muñɗo sanga caɗele ma o yoɓɗum jobdi moƴƴiri. O lomtinana ɗum ko ɓuri ko waasi ko. Wadde julɓe muñen sanga caɗele beele jomiraɗo towɗo o ina lomtinana en ko ɓuri moƴƴude e ko gonɗen e dow mum ko so aljanna. Allahumma amin. Kamɓe fof ɓe ɓamdi amin ya rabbal alamin. Hammadi namdi njool o wi beele wonko mbaɗɗen ha ɓeydi yoro ngo, walla holko poɗɗen wadde ha yoro ngo wasa jaalade e nokku men. Njool wi mami jaabe hakke miijam e gandalam. Ko ardi fof eɗen gandi wonde soppere cumuji ina boni e ladde sanne. Gila dawa dawi neɗɗanke ɗo tawa fof woni koye yaccinde gese mum walla soppude ngam ko hutori e bangeji goɗɗi e gurnam mum. E Fuuta menne en daɗani e soppere e duggere. Wonɗo garata ni tawa yeebiɓe ina cumi laddeji bonnori ko heewi. Woɗɓe ko hoƴoɓe leɗɗe kecce ina jeetoya e cahe mawɗe. Ko ɗeɗo geɗe ɗe limtuɗen ɗe kala ɓonni ladde men dogni kulle gonnoɗe hen ɗe fof. Sinno ɗo lekki yandina fof, leɗɗe goɗɗe ina tutte ɗon ma wodno laddeji ɗi golirani. Gandal holliti wonde
ko lekki jogii toɓo. Ko ɗum waɗi kala nokku ɓurɗo heewde leɗɗe ko ɗon ɓurata toɓeede. Nde leɗɗe men maayi, toɓo usti kulle sabu waaño e yooro ngeggi ko heewi hen maayi. Ciftoren eɗen kewno wiide ko mbaroodi suuri dundu, dundu suuri mbaroodi. Ɗum firti koɗo mbaroodi woni ɗon koyɗe kewata ɗon saka soppere waɗa. Ko noonne mbaroodi ndi suudorto e nokku cukkuɗo haa daña ko waañi. Sinno en jaɓiino wonde mbarooɗe e kadgol men soppere e tawaare cumuuji e duggere, tawatno ko duni men haa jooni wonko heddi hen. Wonko mi haalani tawa ina waawi ko ɗum ɓeydi wallidde ko kalɗen joni ko. Ko ɗum woni jeygol Fuuta e nokku biyeteeɗo Sahel. Sahel ko koɗiiɗo nokku jeereende. Jeereende nde noon kañum andira ko nguleeki keewki famɗugol toɓo e kewgol yooro. Won wiyoɓe jeereende nde woni koye ñaamde Sahel o no jeygol ñaamrata keccol ni. Mi siftina on tan wonde nokku mo kaalaten o jeereende nde wonno ko nokku keccol e dumunnaaji ɓennuɗi ɗi, sabu hay batte fulɓe e leƴƴi goɗɗi ɓaleeji ko wayno wamarankoɓe e seereraɓe tawama toon. Ka haala firti ko jeereende nde ina famɗuno, kono no jamanuuji e sahaaji njarata, jeereende nde ina ɓeydo yaajde e dañde doole haa fuɗɗima yettade hande nokku men Fuuta. Demba wiya mbele joni wonko mbawɗen wadde ngam haɓaade ngo yooro. Njool wiya sikki ala eɗen mbawi. Goo ko haɓaade soppere kone waawi wonde kala, hadde koƴgol leɗɗe kecce e lewtugol ngam yaccinde gese e taarindi men, e daranade ñifde cumuuji ɗo ɗi mbaawi feeñde kala. Ɗiɗi, lorde tutaade leɗɗe mbele faddo dappugol e piɗɗitagol leydi. Tati, ko rende pooɗe keddiɗe ɗe wattude ɗe nokkuuji deneteeɗi, tawa kala jiyaaɗo ina bonna wooda ko fawa e mum. Ndeɗo toɓɓere noon namdi ko doole mawɗe, doole ɗe mbawɗen ñaagaade ballal laamuji men kam e pelle ɗe gona laamuyankooje daraniɓe haɓaade yooro e bonnugol taariide. Nde hiirata tawi ɓe ngari e keerol, faanoɓe burkinaɓe jippi mbatta e wellaji goɗɗi, faaɓe kodduwar ɓe ɓenni. Hammadi en ɓenni fewde kodduwar, aali jeeya koye ɓennuɓe burkinaɓe, haade maɓɓe sirtude tawi o holliti yidde makko ɓennidde e Hammadi en Allah e jewte maɓɓe heewde fayida, kono o holliti ko laawol ngol ɓe ƴeftigol ina lelti. Hammadi en kiiri tinnude e siftude ɗo natirde kodduwar ɗo haa jamma woɗɗoy. Ceerno Dabɓo kañum hiiri wirdude e ñaganade ɓe laawol moƴƴol. Damal 5, gure laamorɗe Afrique ko certi heewani. Nde wendo ginta tawi ɓe pini, ɓe kebli, ɓe njuuli, ɓe jokki laawol maɓɓe. Ko ɗo ɓe ɓuri yiide tampere.
ɗo ɓe ngari kala koma ɓe jippine ɓe jobne temedde ɗiɗiije haɓe kaaɓi joɓaari maɓɓe usti won hen ni ngasira. Hammadi wi ɓe ganduɗo heddorako seeɗa fof so wella o dartima yo heño o tello o tartoyo. ɓe goniri noon haɓe natoye Abidjan tawi nangue woni e debi debinde niɓɓere fuɗɗima nadde e windere nde. Njool wiɓe yoɓe ndento no feewi saabu taƴoɓe ina keewi. Ko ɗon ɓe carodiri ɓe jippoyi Koumassi ɓeya ko Adjamé, heddiɓe ɓe ko Plateau jippoyi. Hammadi e Demba namdi jippuni mumen haɓe jiiti, kono tawi ɓe tampi saabu noddirguel ngel ɓe dokkanogel nototako. ɓe tawi ɗon Samba Garba Mawnum Hammadi ɓi bammakko. Samba teddiniɓe sanne, hottiɓe no feewi. Ne yehi haɓe pofti hawri e sehilaɓe Samba ngari ɓe goni e yewtidde e ittodirde kumpaji. ɓe jewti ko juuti haɓe ngari e gueɗe leydi Côte d'Ivoire. Adama An wi wonde joni kay deƴe dañama seeɗa ko laamu kesu ngu ari ko. Kala gujjo walla taƴowo nangaɗo ko ɗon e ɗon warete o nemnantake haw yaha kaso. Sadio Thiam heɓɓiti wi ñalawma ɓe ƴeftata laamu ngu wuli jaw, ko ñande hen hewɓe bonira ɓe ko pittali mumen mbasi, ɓe ko jawdi mumen heɓta. Seydou Lidel jaɓi konngol wi minen kay ko Allah dandi min ñande hen. ɓe ngari koɓe diɗɗal mawgal, ɓe ko jasiji, ɓe ko fetilaji, hay garnatuji eɓe gaddori. Kono tan mo loppi guurowone mayata. Jawdi amin noon kam ko tata lardi, hay kurjuro o ɓe ɓoftori. Nafi min ko wona nden yeyirde tan min joguino. Hammadi siftori ceerno Demba wi ma Allah lomtinan on ko ɓuri ɗum saabu muñal mon. Samba Garba wi ndi leydi kay ina hulɓini sanne, saabu kala subaka mo dawɗa koma birtoɗa mayɓe ina lattini tullini e beddaji. Yimɓe ina birto hay goto darata. Hayso yimɓe ji neɗɗo ina ware hay goto famotako hulde hade bone naworde ɗum. Hammadi wi mboɗo wiyatno Dakaru ina boni, kono mi yi ko ɓeydorimi hulde Allah. Sadio Thiam wi ɗo min ji sifa kulol kala gila ɗo beeli amin jowino ha ɗo ɓerde amin jori kon no jamguel ƴiwoni ni. ɗo ɓe kalata ɗo tan toɓo jurti e maɓɓe. ɓe ndendini kaɓirɗe maɓɓe ɓe nattoyi. Sadio en padi hangu silti e kooti. Hammadi en ɗani. Nden Hammadi fini looti salligi juuli feewi e kaccitari mum, hacciti ha reedu mum heewi, wi ina dawa. Samba wi yo fofto sabu ko e lawol musgol o ummi. Hammadi wi wonde tampani no feewi ete omo yiɗi yiide wuro ngo. Demba kañum felliti ko foftade. Samba yilni Hammadi e wuro ngo hade maɓɓe fewde yeyirde mumen. Hammadi wi Samba, aɗa andi ko teskimi? Samba wi ala. Hammadi wi ndeke gure lamorɗe Afrique ko certi hewani.
kala wuro laamorgo ngo ngarɗa cikkata koye wongo ngo gonɗa. Gure ɗe fof walla gure ɗe puɗɗimi yiide ɗe mbayatami kono ayawo beelel ni. Aɗa andi sa ari e beelel aɗa tesko ɗo ndiyam ɗam tuɗi ɗo haydara fuɗata ɗon. Kala nde ɓeydiɗa woɗɗitade beelel ngel, huɗo ko walla leɗɗe ɗe wurata ƴojje, sabu ɗo adan ɗo ko e ndiyam garata ɓenna e loopal. ɗon haydara hewani fudde ɗon sabu mum leppude. Ngara e ɓakkere leppude e wonde tiidde seeɗa, ko ɗon puɗɗotoɗa yiide kuɗal ina fuɗɗi fuufde. Sa ɓenni leɗɗe ɗe ina ɓura ƴojje e mawnude. Samba wi Hammadi, an gaynaka ina hedde ma ha joni? Hammadi jaabimo wonde kañum kay wawa sertude e gaynaka ha abada. O ɓeydi o wi jiɗmi wiide ko sa ari e gure ɗe gadotoɗa hawrude koye ngalayon maayi kon, pewnira kon leɗɗe ko ɓuri hen hewde. Ma mbiya kon compira koye keñe gondude e beñe. A dañata hayɗo ndewɗa Allah e beddaji ɗi oñade e hewde filto moltoji e tuundi. Demude galleji ɗi ngala baafe. Yoga hen ko udumaji lomti baafe ɗe. Dambiri bamɗi e gertoɗe ina nguuri yaha e beddaji ɗi ina lincita jindeji. Laabi ɗi ko diƴƴe bonɗe e fotiŋaji ndufa hen. A dañata hayɗo jaɓɓuɗa koyɗe ma, jeereji mabɓe ko tifodiral. A dañata hayɗo ɓennuɗa. Kono sa tindima e wuddu laamorgo ngo, galleji joɗɗi ina pilta e yeeso ma. Kono ha joni tawa laabi ɗi potani, tuundi ndi hayso ustima ko seeɗa wonata. Sa ari e wuddu laamorgo ngo, a nattat yiide maale basal ko galleji ngarɗuɗi jiyata. Ko ɓuri hen hewde ko toga tugiji. Laabi ɗi Allah e laabde aɗa wawi lelade hen. A seɓata yitere ha jiya mbabba walla gertugal. Jeereji mabɓe ko jonnaɗi ina juɓɓina. Ko kanji ɓuri galleji gondi e leeɗe saraji ɗe yodnede e fewnede. Ko adunaji ɗiɗi kodduɗi ɗi gurdani e yonta goto to bange kesam hesamagu. Samba Garba wi mi toñinoma kono teskuyama ina woodi. Mi haalanma noon hay gure keddiɗe ɗe ko ni mbayi. Hammadi jokki wi ɗum hollirta ko won e lamɓe ɓe gurno koye gurdam mettuɗam. Joni Allah hokkiɓe laamu e cikka laamu ngu gasata. Ɓe jejjita hayto ɓe gummino haalaka yimɓeɓe ɓe gacci toon. Sabu yidde ɓe nema e gurnam belɗam e anje ɓe ruttade e ɗam ɓe ɓenni ɗam jarana ɓe fende wujjude ngalu leydi ɓe mbatta e jeyal maɓɓe keeringal. Ɓe dogna kaalisaji ɓe nelda ɗum caggal leydi. Ɓe goppa ɓiɓɓe leydi ina naji basal e gurdam mettuɗam. Ɗum fof ko yidde ñembude timtorde maɓɓe. Ɓen goni tubakoɓe. Ɓen ɓe newnanta hunde mumen kala. Sinno ardiɓe ɓe gardorino ko fewnude,
hay goto fotani wasde e nder Afrique, sabu ina famɗi e leyɗele men ɗe garata tawa ngalu joɗigu ala ɗon. Heddi tan ko lamɓe ɓe jaɓa feccude ngu e nder ɓiɓɓe maɓɓe e dow potal. On saha ma dañal ngal huɓtidin. Sinno tew fof wano kono heñere ni mi wundi ƴettantaki jambere. ƴeew laamu Thomas Sankara mo Burkina Faso no wano yodde e fayodinde. Hade makko warede tawi moni kala fuɗɗima seedade golle makko. Kono ƴeew mayde Mbobot mo Zaïre, hay goto somani wayde. Samba Garba wi ko ɗum noon laamotoɓe ɓe kadi kulata, sabu sa laamima a yiɗi fewnude bonnata ko golle tubakoɓe ɓe. Ko ɗum waɗi hono hojom e pewjanma. Hammadi wi wadde ko ɗum waɗi mi wiide en keɓani taw koye men, poɗɗen ko darade beele ɗum ina natta. So Sankara sankima yo Sankaraji temedere peeñ. Ko ɗum waɗimi fentude ngol ɗo jimol. Afrique nenam. Afrique nenam holnde keɓata hoorema. Afrique nenam holnde ƴellitto ɓiɓɓe ma. Afrique nenam holnde ƴellitto ɓesgu ma. O wi ko ɗum waɗimi fentude ngol ɗo jimol. Afrique nenam. Afrique nenam holnde keɓata hoorema. Afrique nenam holnde rendata ɓiɓɓe ma. Afrique nenam holnde ƴellitto ɓesgu ma. Min noon wonko hawimi e ma, sa wiyama a heeɓi hoorema tawa aɗa lutti yowitade e añɓe ma, ɓe ndewɗa gona walloɓe ma. Arrutto beele aɗa heɓa ndimagu ma, kono so ni nattani a wonta heɓ hoorema. Tawa ko kamɓe toɗɗoto gardotoɗo ma, hanki ɓe pellu ɓe laamima. Hande ɓe pecce ɓe cerduma, fandare maɓɓe ko ha nyawla jango ma. Tesko ballowoma tufotakoma, saka ina ruɓa less beele ina ngaftuma. Ko kamɓe tigi ɓaaji boyi pindini gaynako ma. Ɗum fof ko haɓe pewnito ɓe nguura e doole ma, ɓe jeeya kaɓirɗe ha warodira ɓiɓɓe ma, walla ɓe gubba goppe bonɗe e nder reedu leydi ma. Ɓe cawa ngaluji gonɗi e wofde ma, ɓe pewnira gueɗe goɗɗe ɓe mbarduma. Wiimo duddu so won ko mbawɗa tuuti e fetinu ma. Afrique nenam. Afrique nenam somi ƴeewi ayawo ma, mi siftora ayawo mo jinomi e goto e pooɗe ma. Ayawo mbewa majjiraba gaynako ma, mbewa taraba dawaɗi ladde ma. Ɓe cidodiri ɓe cari ɓesgu ma. Ɓe ngawi lekki gañgu e ɓiɓɓe ma, e tere ndinde ɓe weeɓata, sabu inni tortoɓe finɓe ma ko ɓen ɓuri wostede e sukaɓe ma. Arsalto nde feccere guitta min e nde mettere, goɗɗitina leƴƴi ma, beele jaam ina arta e dunde ma. Heege kareli e basal jalta goɗɗito, ɓamtare dañe bewa ha duumo. Ni
ni woni tawi ɓe jettima e nokku gollorde Samba, ɓe jippi e wellamo ɓe jolno o. Samba Garba wi cikkannomi ko ha joni ka gaynako, kono mi laaɓama ka gendiyanke. Hammadi wimo a renoto noon saabu hande Fouta ene heewi daraniɓe jangude e janginde Pular, duuɗe kewɗe kuɓɓi toon. Samba Garba yeeyata ko jayindeji e defte. Hammadi ñalli walludemo ha hiiri ɓe joftoyi, jango kadi ɓe dawtidi eɓe gondi e Demba. To ɓe jooɗi eɓe jewta ɗo ha jol e Dabbo ndewi sare mabɓe. Hammadi dogi jaɓɓiɓe maɓɓodiri e mabɓe, o bismiɓe, o hollodiriɓe e mawniko Samba. Hammadi wimo yo nangirɓe juuɗe 10 saabu koɓe yimɓe mawɓe. Samba bismiɓe galle mumen. Ñande hen ɓe kiiri hirde wande fayida Allah e jewteɗe jirwude e wadde dakamme. Hammadi woni ɗon fodde hitande nde o ɓenni kanko e Demba. Eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe, musidɓe sehilaɓe, atawa ko ɗo katten ha ñande wonde, so Allah jaaɓi jokken. Ɗum noon tarananno on ɗum ko musidɗo mon Hady Bal to cuuɗi men Fandal Fouta. Allah jarama, on jarama.